Waaji. Muhammadu ala kulli shay'in qadir. Samba. Samba. Naam. No mbaɗɗa? Awdi machallah. Aɗa selli? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Accu jeyngol ngol? Tabarakallah. Yo wonma. Mbaɗɗa? Awdi ni. Jam wonti on? Machallah. Ko ɗum yettere Allah. An gunda? Wallahi mi wonande celluɗe e goɗɗo fof komi tawaɗo. A yewtidal? Wallahi Allah mi yii toon kaydi pas cher. Wallahi Allah mi yii toon. Jam wonte ma? O, an, o woni jinnaɗo ma o kadi. Babam? Basi. O woɗɗani mon nder. Wallahi makko, wallahi makko. Baba? Baba? Wallahi makko yo yawno seeɗa. Ba? Naam, Samba. On paɗɗomo ɗo. Ɓay ɓandu ndu fof a Iyam, Awlay? Baba. No mbaɗɗa? Aɗa selli? Aɗa selli? Mbaɗɗa tan de? Alhamdulillah. Machallah. Ko ciññata? Jam, wallahi ɗe balɗe fof komi pawaɗo. Mbiɗa wondi ɗo ɓe mbiya ko paludisme mi annda. Wallahi Allah. Wallahi mi pawaɗo. No mbaɗɗa aɗa selli? No mbaɗɗa tan de? Alhamdulillah. Aɗa selli yam? Tabarakallah. Est-ce que wona nguleyki jagguma tan da? Wallahi wona nguleyki. Sikkum hannde ko nguleyki fota jaggude ma. Ah, mi yehi hôpital. Ƴeew ɗum ɗo ko Ah, jota fiya. Ɓe mbindinimi. Jotto, jotto. Ɓe mbindinimi poɗɗe, mbindinimi fof. Fof mi yari ala ko gasi. Kono kadi docteur o wi ne heddi ordonnance goɗɗo. A soodi on? Wallahi on mi soodani ɗum. Ɗi ko hama soodata? Mi haali suha ɓamɓe. Ala fof no mi haalirani ɓe mbi. Ablaye, si tiñere nde noon? Wallahi ɓe mbi tan keɓe coodani. Wallahi. Si an jibina suwa ma hari kalna ɗum mbima coode kam. Wallahi ɓe mbi docteur o wi. Ko mami ñaama tew. Wallahi Allah. Docteur ma ñaama tew? Noon wi, wi mami ñaama tew. Iya ñen fof soɓe ne ngar jeeri? Ɓe mbi tan keɓe coodata. Ɓe gadda tan ko yabo o. Tew tan? I tew tan kay. Tew bolo? Ɗo, ko ɗum waran mayde ni. Samba. Fof dañatmi tew. Samba. Samba, yo won mayde galle. Samba. Wallahi. Ar toon, ar toon ne mo tew ngara. Ar. Ɗe poɗɗe kam joni mbaɗi neɗɗo yahdi ɗum ni tan. Tew kay, Ablaye. Joni ñaama tew galle joni. Won kilo? Inchallah. Awa, i kilo tew kay sorom kilo goto. Kilo? Eyi, sorom. Ah, e kilo 400. Ya. Ya, sorom tew ngara. Ah, joni jalla, ana tew bolo? Noon tew wi. A selli? Noon mi mbima noon. Joni cella. Joni cella. Wonde faiblesse. Wallahi. Si Allah e ɓandude kam, vraiment kam, en nandi. Iya. Wonde faiblesse. En nandi hen de. En nandi hen de. Kono a selli, haaro tew bolo ke Ablaye? Eyi. A selli? Wallahi. Eɗa a wayri ka seeɗa? Ko rafi o tan de. Eɗen suwaɓe joni moƴƴani. Hay sa neli ɗo tan mi bonna. Ko ɗum. Wallahi ɓe faytinani. Kono tew kay Ablaye, tew kay, tew kay. Min ɗo ɓinguel am, ɓinguel Abdourahmane ngel. Tan ngel addani kam ko kuusi. Kuusi noon kadi Kuusi moƴƴani mo. e ñawɗo faiblesse. Moƴƴani mo. Baba. Ala, ala, kuusi moƴƴani. Aadi. Aadi de? Eyi. Heyi, hande kay. Baba o tew noon. Aha. O wiyata o ñamde. Hande kay o ñaman tew tigi. Hande kay o ñaman tew. Tew waɗi tew kay. Kay moƴƴi. Hande kay a ñaman tew. Tew kay a selli. Ni tan tew bolo. A selli. Ñen fof mboɗa wona tem garanti. O. Ni, ñen fof mboɗa wona tem garanti. Eyi, heɗum A selli, a selli. Heɗum tew kay walla a selli. Eyi, heɗum A selli, Fall. Heɗum. Ko ɗum ɗo ngadduɗa? Ɗum Ablaye ko tew woni ɗo. Ɗum ɗo coodɗa? Ah. Ala min kam ɗum ɗo yonata mi. Ɗum ɗo kay, yonta mi inchallah. Yonta mi. Yonta mi. I Ablaye man wona ko tew tan mbiɗa? Wallahi ko tew tan ko ɗum ɗo yonta mi. Min kam jinnomi. I ñaam ha gayna ɗum ɗo? Ah, ala ɗum ñaamata ɗum yonta mi. Ɗum ittata faiblesse. I jom jiɗɗa? Jinnomi tan ko ƴewanami ɗon ngaari ɗiɗi. Tan kuttunomi ɗum tan a nani. Ene wonde e ton basalle. Tan sa huƴno gas basalle. E barigal moutarde. Tan e wonde produit jeeɗe lamɗam. Tan mballu ɗum tan mi ƴakka ɗum tan. I Ablaye an kam sa ñaami ɗiɗo ngaari ɗiɗi ko to jatoyɗa? I mata ɗo ko fotani jarta nden? Ene wawi kam yiyata toon mbalka. Ablaye no ammi sikki gonɗa kay, wona resi. Baba. Ñande wawi ñande ngaari ɗiɗi, ɗiɗi, Baba. Ɗiɗi, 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 ɗiɗi. Baba. Ɗiɗi tan coppanaɓe gonɗum koye faiblesse. Ñaama ɗum. I mata nden ko maayo ngo fof jarta. Mi woni nden ko mayde tan toma hen. An on selli? Ala, kono fof ñaami ko wiɗo to jowo yartade. I mata ko maayo ngo. A woyan kay Ablaye? An, ala, Baba, ala wa sellude. Ya tappa goɗɗo hoɓɓe ɓe ngannduɗaa ɓe goto faamani. Mi meeɗa faggade kono ñaama ngaari ɗiɗi. Meeɗa wadde e ɗum he. A meeɗi yiɗon. Iya, wona Mamoudou Mbunta, wona hay goto ñaama ngaari ɗiɗi, ɗiɗi. Eyi, joni Moussa. Ko mbattata hen? Hay so mbaɗi sakiri tan. Ay, nga fuuji. Ɗum, ɗum woni hen ka fuuji. Ar ñen mi hokka ɗum ɗo demba ñaama ɗum. Ah, d'accord, mi hokka wadde hay so ɗum. E ar ñen, ar ñen ka fuuji tan. An dal mi ƴeewi tan puuyna ma ɗum. Hay goto wawa safde ma. Ɗum koye faiblesse. Ala, ngay wona faiblesse ɓuri mum. Ala, ɗi wuureni, ɗi wuureni, mana o duuɓi 100 cewdal ma. Min ngaari ɗiɗi ngadda toon. Samba, wortingol noon o ko ɗon nde o wonta naɗɗo. O ala ba ɗum. Ala, ala, ko puy. Ɗiɗi. Kadi heɓi ɗum ko min ñaama. Heɗo mi haalama, heɗo mi noon. Sa woppani yaade njilluɗi njahata ɗi, ma fagguɗo hay ka meeɗa yiide. Ala o wonta naɗɗo galle o. O hay. Eyi, mbiɗo nder ka. Samba min hoore nde jooni, mo heɓi ɗo jooni mi yaha mi ƴeewa cukalel. Kono kam ngaari ɗiɗi, mi wondi mi meeɗa yiide ɗum min Basiru. Neɗɗo ñaama ngaari ɗiɗi. Ala o wona ceerno. A ñamat. Ngaari ɗiɗi a ñamat. Mbaara ɗum ko ñamat.